Round, no better place for me. Yeah, Medina, Medina, Medina to Nabi, Medina, Medina. That's where I wanna be. Medina, Medina, Medina to Nabi, Medina, Medina. Ramadan, Ramadan Kareem. Min hande mi anda fo beedo wa orange hande ko bari ham ko leptu kam tan be leptu. Min mi ndaare suuda men fof mi ronki yitu kalto bonno mi xaaliso mi ronki yitu neddo waddo xaalis mu tam mi gitta be hesab kangam ciusa dum ha min gitta temdaram temi dinam be naw so tawi comme ñamli temdar kay be ma ittiten temdar be gatten kam do temdar kono be jawo temi didi fof be naw joni holo jang galle wadata pass e ciusa dum sa on dabi ni gotel nay gotel ma Allah bonno sal jeli. Assalamu alaikum. Asalminaama mbaɗɗa jam wona moon eyi mbimi ya hokkam kaalo pularo eyi kaalo pularo cohlumi tawi kon hangaɓe tawi kon hakkini minen wona min tankni toon eyi o so Allah jaaɓi hannde mamin ma en ñawdo so Allah jaaɓi eyi alo no mbaɗɗa min on jawta komi eyi min mbeɗa waɗa temen ɗiɗam e caggal poset caggal suudu téléphone am jahon mbeɗa haysinde kay komi ñamli ɗon temdere kay crédit o mba itta ɗum fof yo ƴettir noon tan no woniri ni tan temen ɗiɗam lawol gotol nawran ɗum te ko mbeɗa waɗi caggal ɗum caggal posede téléphone am ha on kam oɗon mala ha so Allah jaaɓi komi ñaw sapeur pompier mi ñawde hen toon so Allah jaaɓi sapeur pompier te hande mi fattani ha weetani ko joni jamma hen jaati ma a hersala kono so Allah jaaɓi ko conséquence o gaddantuma mi. Assalamu alaikum. Conséquence o Salamu huɗa ɓel i tuuɗa an hannde laawi koy min ko mami laawo i boneji noon min ko mami laawo i ko kay min hande ɗon e mbaɗi kam ko gandanɗa hoore makko ko boni en Khoulbe min mbeɗa waɗi téléphone am ɗo temed ɗiɗam ɗo mbammi ɗum eyyi joni ɗon nde mbammi ɗo temed ɗiɗam ha paari gartumi e nder suude he foof eyyi mi ronki ɗum yihrude min ham tampi kala mo namdi wiye wona kañum ɓeyi ko kamɓe tan waɗata ɗo temen ñamlinoɓe temedere crédit eyyi joni noon min ko temed ɗiɗi mbammi ɗo soɓe nawa kay emi nawa temedere maɓɓe tan aha kono ɓe nawa temed ɗiɗi fof no fotirno joni noon min ɓe gaccimi janggo ala dépense ɗum fotani wonde ko wuyɓe koɓe wuyɓe janggo en jahat to sapeur pompier to yimɓe porteɓe ɗum ɗo a yani nen koye baɗanɗoɓe conséquence so Allah jaaɓi ko ɗo mais fatta ha ɓoya conséquence ala oppa janggo gadden conséquence ko joni ala oppa janggo joni yeeri kaw sapeur pompier ala oppa janggo ko janggo so ari nen tawa ñamata ko korto ja hakkille koye korto gonɗen ja hakkille ma janggo ñawat ɓe en jawat support mo ñamani harani wawa haɓede janggo en saha ɓeɗa ñamede kaari eɗa mbawi heɓede en ñawodirat mabɓe janggo en gadda conséquence ɓe cikkata min inchallah tawi ɓe gaddi police aɓen ɗum ɗen min komi je hakkille ma ha janggo komi arte combatami 900 toure mbaɗa anduma toure mbaɗa anduma mbaɗa anduma no fewi toure sa layima a weeɓan nanggude kono je hakkille ma Ramadan